weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe ɓoki sabbundu dumga wuro alpha mbahna dow mbahna lesa wudduru tiggere ko on waktu yoni ha to ganno e nder galle Abdullaahi Saar e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men jomin butikaji yeeyoɓe nder leydi Sénégal gila hanki ha ñalawma hande o koko goddi butikaji men yoga hen ha tentito Kolda hollitama kamɓe kala ɓe ɗoftima ñalawma hofgo mabɓe to leydi Mauritanie jagorɗo konu tawama hanki udditgol galle garɗuɗo koninkoɓe ɓe hinde gendarmerie leydi ndi ɗum koto noksoɗa gam ɓeydade yuɓɓinde golle ndenka e kisala to leydi Mali hoorejo jagoɗe leydi ndi gonnoɗo e foftorde mum taw wonano celluɗo subaka hande o joɗodima e colonel Assimi Goïta o holliti omo selli omo wi wengo erima ɓiɓɓe leydi ndi kal nde wonata neɗɗo goto to leydi Guinée Conakry jonde dialogue national fuɗɗitima kikiɗe hanki o e tawtorede hoore jagoɗe leydi ndi kame nelaɗo CEDEAO landaji tati ɓurɗi hewde sembe mbi hay loppeda jadani hen kabruji mena mana en ha to Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Libéria, Algérie, Niger, RD Congo kame sawatome musidɓe tedduɓe kabruji men jolam jabe so tawi ko coftal ɓalli jaadaten koye musidɗo men Oumar Dembel Diallo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena. Maître Adama Baldé ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko gendiyanke labɗo golle darniɗo leñol. Maître Adama Baldé ko docteur hakkillaji o safrat neɗɗo idiro safru neɗɗo ko hakkille mum sella. Maître Adama Baldé ina safrata fiji kewɗi ɗe jiida cirol. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen sattoraɓe dewle ronkuɓe hebde kayitaji e ronkuɓe hebde golle ɓe arsugaji men kippi. Maître Adama Baldé ina yawrani rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe wonduɓe gorko seydani e rewɓe sattoraɓe dewle. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓe ronkuɓe hebde kayitaji e ronkuɓe dañji embauche. Maître Adama Baldé ko moƴƴuɗo longal bawɗo listihara so tawi jiɗɗa wannede ko listihara ko indema inde nene ma dokkata o waɗanma listihara ha cikka ko onon koddi. Maître Adama Baldé ne wiya dendagal kileneɓe mum e oɗo saaha joni listihara ko promotion hay mbuɗo yoɓetake. Maître Adama Baldé ko jawɗo firtude dabaruji e firtude ɓen weddaɓe korte. Maître Adama Baldé ene andira dendagal kileneɓe mum oɗo saaha kala ko wonanaka ko baɗoɗo wittoji makko e ƴeewoyde leɗɗe omo andini yimɓe leɗɗe kese pulla e oɗo saaha joni keɓama omo tawe to Mbakke Dembo Sardaral Bali. Maître Adama Baldé kala jiɗɗo jokkodirde makko mbatta 77 620 77 44 walla mbaɗa 77 351 77 23. aɗa wawi wadde kadi 77 949 73 83 walla mbaɗa 79 walla mbaɗa 77 954 27 09 ko numéro uji makko. Maître Adama Baldé ne wiya dendagal fulɓe kala jiɗɗo hebde andude golle makko tigui tigui e humpitade gueɗe ɗe waɗata yawat abonné e chaîne makko biyeteɗo jenganen Fuladu ma yi golle paydude no fewi ɗe Maître Adama Baldé waɗata. Maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden dando fade makko. fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa
gorel tayya hewɓe ceetima gila tan nani gorel tayya mbatti yarde ɗuma ji hen nafoore mawde no feewi ɓen yanoɓe ha tuƴi natti wawde yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama hewɓe hen kolliti mbatti yarude koyɗe mumena gorel tayya ko kawisaji mawɗi ko lekki iwre kento koridinoro way kono ha ko wargani a wulnan ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɓandu musoru jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site internet mo gorel tayya janggana hoore maɗa mbatta ko www.goreltayya.com sa yiɗi hebde tongoɗe gorel tayya woto woɗɗo joni joni. So tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngayda mbatta ko 00221 77 128 23 46 so tawi gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Boye Niassa mbatta ko 00222 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sokaral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗena gorel tayya. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune jaadinde balawala danwal kala. ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewji ɗi jiida cirol. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 19 rafin yalta ma ha laaɓa. fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafin yalta ma ha laaɓa. fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni fodde temedere rafin yalta ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede e kala leydi tawa kadi ko bawɗi firtude dabruji e ɓeydude arsigaji. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen sagataɓe arsigaji men kippi. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune bawɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko indema inde nene maɗa dokkatamo o haala ko woni nder ɓernde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal ɓen yiɗi waɗnede listihara ko temedde 4 mbuɗo waɗirte wonande wonɓe Sénégal e dendagal e ɗel taari ɗum kala so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya. ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal yiɗɓe noddude kalis waɗnede listihara mo jogui numéro weevo ko numéro Orange Money mbatta ko 77 653 03 67. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum e ñalawma hande omo tawe nder leydi Sénégal e nder ñalɗi ɗi kala o tawte koto wuuro men Galoya e nder galle Jula woɗɗani radio Galoya ngo. kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy nder leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe hebbemi to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ko 00222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilene mum kala to neɗɗo wawi wonde so Dakar so Tamba so Matam so Ziguinchor to mbawɗa wonde kala nder leydi he e to mbawɗa wonde caggal leydi kala so tawi on pamodiri omo wawi noddema leɗɗe ma o haalanma no kutortoɗa ɗum ha no hannirtini yetto juuɗe ma ha no hannirtini. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safruma taw hay mbuɗa yoɓani
ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kilineɓe mum kadi wonde oɗo saaha joni base makko tawteɗo nokshade no golla hano hannirta ni ene tawe ɗon almudo makko miñi ko labdoriɗo bawɗo golle ɗe ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 00 222 mbaɗa 32 62 04 99 walla mbaɗa 46 10 0013 ceerno Djiby Sy ko labdoriɗum ala ɗo woni mbadden dando fade makko. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde nogase joyi jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique ne jogui sunare mawnde no fewi ne renda ɗum e dendagal hettiyankoɓe jayne nde kala musidɗo mabɓe jaadiɗoɓe taw kadi ko jaggal manggal e nder fedde heblo sukaɓe Afrique kono ne kadi ko jaggal manggal e nder jayde weltare TV kame weltare ɓiɓɓe fulɓe kala woni biyetenoɗo Siraji Diallo mo Madina Gounass oɗo dumunna kala wurno koto leydi Gambie ko toon yalti aduna subaka hande o jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kame weltare ɓiɓɓe fulɓe kala keeɓi oɗo hen kabaru musɗo no fewi kono jogori wiroyede ko toon to cuuɗi men Madina Gounass weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo renelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala kanko ceerno Siraji Diallo jaltuɗo aduna nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum makko kankoye dendagal mayɓe julɓe kala kadi ko jaggal manggal no fewi e heblo sukaɓe Afrique ni tan rowane min tawdirino toon to leydi Gambie taw kadi nodduno ko cetal ngal leydi Gambie kabaruji mene ɗemngal pulara yeeyoɓe butikaji taweteɓe nder leydi Sénégal no mbiruno alhamisay aljuma ma guddu demuɗe mumen ha tiiɗa ngam hollirde laamu ngu ko yamiri yoɓe jeeykoye ɗiɗon cogguji alanaɓe gartam hay seeɗa so tawi ɓe coodi ɓe jeeyata ko perte tene kadi haydara ala ko ɓe dañata hen to kolda ɓe kolliti wonande biyeteɗo Alpha Mamadou Diallo o holliti to banggue Kolda kanko jogui konngol wonande joomen butikaji taweteɓe toon o holliti kamɓe kala ɓe ɗoftima oɗon ñalawma tene kadi ɓe guddi ha ñalawma hande o kala kono ne kadi malam ñani to ne kadi ne tawe nder département mo Kumpentouma to ne kadi kamɓe ɓen yeeyoɓe hewɓe hen guddi kame Kaolack ha e nokkuji goɗɗi kala Dakar won udduɓe kono nde yeehi tan ha tisbar juula ko nden hewɓe kadi gudditi way kono jomumen guddano ni ɗum ɗon kala noon ko yidde ɓe wullitade ko fate banggue ɗiɗon cogguji galanaɓe gartam ɗi laamu ngu woni ɗi suɓiɗi mawɗo leydi Sénégal Macky Sall holliti udditgol wonande hollirde ɓiɓɓe gendini kala université duɗal ngal jaaɓi hattirde inniragal Amadou Mokhtar Mbow jogori yiide nangue ko 2 lewru décembre fandu so jomiraɗo haaji ɗum ko toon to jamñaƴo on cérémonie watte koye on ñalawma woni 2 décembre ma yuɓɓine toon prix concours hoorejo leydi ndi kono kadi foof rewnete koye dow lawol jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal sa gande dari e yeeso sarɗi yankoɓe ɓe leydi Sénégal o holliti wonande laamu leydi Sénégal ne jogui darde timmude no fewi nden darde noon ko yidde ƴellidde cellal ɓalli e nder leydi ndi ha tenti noon haɓade ñaw biteɗo cancer ɗum jeeyi sababu mahagol centre mo ganduɗa mawɗo no fewi to jamñaƴe mo jarmuma en waɗa hen ken wona milliard uji jonɗi no fewi ngam jogade ɓen joguiɓe ñaw cancer mbawa safrede hen taw kadi hay mbuɗu jomumen joɓani koninkoɓe ɗiɗo wasɓe pittade walla min koninkoɓe ɗiɗo majjunoɓe guila ñande asende hen goto kam woni jiitaɗo ko wayno koninke biyeteɗo sergent noon kadi sergent Fulbert Sambo kam woni mo ɓandu mum yiita hecci hanki jinnaɓe makko
keptini ko ɓandu makko ɗum ko caggal nde mbaadi ndi wayli no feewi ko wona ɗum ko noon wonande Sidi Gassama joɗiniɗo ɗo hen fedde Amnesty International erima jinnaɓe ɓen koninkoɓe ɗiɗo nde gudditta jiiɗi mumen ko fati banggue loskoji ko jeeyi sababu majjugol mabɓe ha hen goto ni yiita ene waasi fittanu mum ɗum ko caggal hankide jinnaɓe ɓen koninkoɓe ɗiɗo kuccodiri e jaydeli gam yaltinde konngol men yidde ɓeɗo saaha ko loskoji luggi yo mbaɗe hen ha ande ko jeeyi majjugol mabɓe ni gueɗe goɗɗe gonɗe hen teskede o saaha mo gonɗen Sénégal banditisme caysiyagal guyka taƴoɓe tettoɓe ne keewi ha ɓurti tene kadi ko joguiɓe fetulaji e jasiji ɓe goni koye motoje ɓe joguiti ko jasiji e jamma e ñalawma nanata ko helama yanama jeeyi sababu état erima FDS joguiɓe nden kane jogoto arme mumen ngam wawde dartade ɗiɗo hen jengoji ɗum ko caggal nde patrouille mawɗo no feewi darna hakkude gendarme kame police beele wawde jaggude ɗiɗo hen bandiji hande wonɓe e nder leydi ndi ene ñaaƴane teta tene kadi kulani hen nde tawno ko armiɓe ha yetti ñiiƴe mumen gartaten ko fade banggue ñawore Papa Alioune Fall mo Tambacounda joɓinoɗo fittando suka debbo biyetinoɗo Binta Camara jaranoɗo e duuɓi nogas e tati wonno koye sappo e jeetati lewru mai 2019 koye lewru korka wonno caggal nde yiiɗi wadde viol on suka debbo rattidi hen ko yoɓade fittando caggal nde o ñawano kaddi gurdama koye kaso o nodditino nden ñawore ko hanki fonno wonde kono dirtinama ha mo happu mum andaka Turquie Airlines caggal nde iwi Dakar ne fayi Istanbul mo leydi Turquie tinama won mayɗo e nder laana he hewɓe noon kollitino ko Sénégal najo nottotoɗo inde Cheikh Tidiane Sy kono tawa ɗum wodani ko debbo nayejo mo duuɓi 90 ko kam wasi fittanmi nder laana ka kadi debbo jeeya ko to leydi Turquie hollitama wonande kan laana iwno ko leydi Sénégal aka fayi toon to Istanbul mo leydi Turquie to leydi Sénégal accitgola Papa Alé Niang haala mum ne jokki ɗum ko caggal kaldigal hakkude jagorɗo communication kamine wonde coordination des association de la presse woni CAP kamɓene ene wonde jagorɗo ñawoje leydi ndi yiddeɓe ko kaldigal nde watte kami force armée leydi ndi beele oɗo hen wawa accitede tumaɗo ene yaltini gueɗe ɗe gonɗani taw takki ɗuma ko armée leydi ndi kami dossier ji ɗi gona ɗi o foti memde kanko hoore makko to leydi Sénégal keddoɗena joni to leydi Sénégal keddotoɗen woni toppitiɗo ko fate banggue pharmacie ji e nder région mo Diourbel docteur Mor Dieng o holliti teskama ken tolno e temedde tati dépôt pharmacie taw ko contrefaçon leɗɗe ɗe moƴƴani tawi nder wuuro Touba ngo kono kadi oɗo saaha mo gonɗen wo erima laamu ngu ne ɓurata wawde yurnata ɗum ko caggal nde tetta to Foundiougne kene tolno e temedde 850 kilo taw ko leɗɗe pharmacie contre façon Cheikh Ahmed Cissé mo ganduɗa ko ceernajo cafrowo leɗɗe caggal nde nodda taw koye plainte ma Makhtar Gueye mo Jamra hanki o waali jamma makko toon to garde à vue oɗo saha mo tawe e juuɗe loko mo gendarmerie ha hande losko ne jokke makko ɗum ko caggal konguɗi cofɗi ɗi o yaltini fade jumaji leydi ndi ha tente almameɓe gam haaldemo konguɗi cofɗi ɗi joɗani hay seeɗa jeeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah hal kabruji garanɗen e nder Ziguinchor ko taari ɗum kala. Aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor hande ko aljuma ina wayno haala Ahmed Cissé kawa haali yo yimɓeɓe ƴettu kappotaji nawa jamaji e jumaji yahoɓe toon ɓe mbawi keɓa kutoro kan haala hande ɗo e nder Ziguinchor e kam mawni ɗo henna wonande almameɓe ardiɓe ɗo henna almameɓe ɓe ceerno Ahmad Mouhtar Diallo o yamiri yo yimɓeɓe almameɓe fof yoɓe hubbin hande e kaɗo haala ɓe kolla mette mabɓe eno haaldini e fawde yahoɓe jama e mawɓe jama e ɗiɗo konguɗi ɓurɗi bonde
kanko kay wona pelente tan o foti waɗede oɗo kay foti tan ko moftede haala ka deƴƴe so en garti e affaire Senewab ina wayno ɓe kaalino ɓe mbi Cheikh Tidiane Sy ina wayno ruttima e jomum gonnoɗo ministére Abdoulaye Wade kan ɗon haala ina wayno ruttama tawama ko fenade ummoy ko Dakar omo feewi to e Turki ina wayno o jippima to e Akara omon toon safro o holliti omo wuuri omo selli Senewab ko haalno ko tawi wona gonga ɗum noon wiyano o sanki koye avion ala wona kanko sanki avion ko musidɗo makko goɗɗo mo yadanno ko on sanki avion so en garti e ɗo e kaalino hanki affaire suka debbo mo kalnoɗen affaire hakkude mum joom galle muɗum kaccitari mburu adduno probléme ha gorko o simi moye endi ina wayno kikiɗe hanki 5 heures kanko suka debbo o ruttima e joom makko ɗum noon omo woppi ɓiɓɓe tato gorko o kam ƴetti visa muɗum fewde kaso hade o ruttima so eno mima ɗon en kaalino armée Sindiang ɗe yanoɓe to e Sindiang e Bignona e Fooñi ina wayno kamɓe dey soldateɓe ɗiɗon mbarmi toon nde wonno waɗi ko garmi ngara hakkude mabɓe e robelaɓe Casamance ɗum waɗi ɗeɗo golle joni noon so en garti ɗo e nder Ziguinchor ASC Halwar woni joguiɓe football innir koye mumen Halwar kamɓe dey ɓe jeehi to hôpital to ɓe dokki ƴiƴam ina wayno hôpital uji ɗi kolli weltare mumen posuji ɗi keewi ƴiƴam ɗum noon ɓe kolli kamɓe ballal mabɓe koɓe mbaɗi ɗo e nder Ziguinchor weltare TV musidɗum Ahmad Issa Kebe gorko mboto kabruji ɗo ɗo radio Ziguinchor fen jokkondirde Sar Abdoulaye Saar Allah koye walde jam. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly international sénégalais et capitaine des Lions keddaram tan ko radio e télé weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. Amadou Issaga Kebe sen giwi to Ziguinchor nder leydi Sénégal paɗen koto Mauritanie ɗo ɗo batten kumpital meɗen baroɗe gendi leydi Sénégal ne kippodiri e gendi leydi Qatar konen cuwa taw andude hol hen dañƴe polgu taw nde tawno kabruji ɗi gaditi wonande macce ɗe kono kadi ma artuno en hen ñalawma janggo musidɗo meɗen Oumar a Dembel Diallo to leydi Mauritanie jagorɗo jagorɗo défense woni jagorɗo kono joguiɗo nden kay kisal leydi ndi woni Hanna Wulde Sidi hanki tawama udditgol taw ko nokku mawɗo no fewi mo ganduɗa taw kadi oɗon nokku ko ñiɓirde koninkoɓe ɓe hinde gendarme ɓe nokku o woni wonande Nouakchott ɓeydude nden ka e kisal oɗon bâtiment noon kala kesamago ko yaade jamanu ganduɗa wawde tambade nden ka e kisal ha ƴellita nden ka kame martaba wonande golle ɓen gendarme ɓe ene tawi oɗon nokku mo ganduɗa martaba mum ko martaba towɗo no fewi kanko on jagorɗo wottawama udditgol oɗon nokku gam hollirede ɗum ɓiɓɓe gendi leydi ndi Allemagne hakkude mum e leydi Mauritanie ɗum ko caggal jonde hakkude jagorɗo cello hakkude jagorɗo ñawoje mo leydi Mauritanie woni jagorɗo ñawoje mo leydi Mauritanie woni Mohamed Wulde Beya hakkude makko e ambassadeur mo leydi Allemagne nandiral heblo to banggue ñawoje hakkude leydi Allemagne kame leydi Mauritanie ɗum jogori latade ko mayirɗe ndeɗo hen hittande ma Allemagne gembu wonande leydi Mauritanie to banggue hebloji taw koye fannu ñawoje ha Mauritanie ɓuura wawde ƴellide ñawoje leydi muɗum Mauritanie ne heeɓi wallodirde e kala leyɗele hoddiɓe mumen kala to banggue haɓade sayseyeɓe kono ne kadi seɓɓitiɓe yahoɓe ne mbaɗoya jangoji kono ne kadi kam e ɗanle ɗe ndewani lawol wi noon ko ambassadeur mo leydi Mauritanie nelaɗo tawtoraɗo taw ganduɗa ko jonde leyɗele taariɗe leydi Mauritanie taw koye leyɗele arabeɓe taariɗe leydi Mauritanie nden jonde yuɓɓina koto Tunisie kono kadi faati koye caɗele tawete to Sahel ha tenti to banggue leydi Libye wo holliti Mauritanie ne weldi e kala leyɗele hoddiɓe mumen kala tene kadi Mauritanie ne weeɗi jungo gam gollodirde eɗen leyɗele kala hen beɗɗo Mauritanie jungo Mohamed Wuld Cheikh
Al-Ghazwani ko horejo leydi ndi kikiɗe hanki o hirndi ngam yaɓande to ñame lamorgo leydi Niger tawtorede jonde yuɓɓinade ñalawma hande o ko fate banggue Union africaine taw ganduɗa nden jonde toɓɓe mantiniɗe ko toɓɓere wellidde kala ɓiɗɗo Afrique najo kame jeeymum jokkodiral hakkude leyɗele Afrique kame jeeyguji mum ha e golle gollodirteɗe hen kala kanko noon wo joɗodima e nando makko hoorejo leydi Niger ko noonne kadi nando makko hoorejo leydi Tchad ɓe jewtidi caɗele nden kay kisal taweteɗe nder Sahel ha tenti noon taweteɗe e nder G5 Sahel jagorɗo ñawoje leydi Mauritanie waɗi jonde nden jonde noon ko yurnitade almuɓe yalneteɓe booli tene kadi lebteteɓe kono kadi o waddata junggo e fandu koye cetal tambingala hagge innama ade beele ɓen sukaɓe dañane nden kay kisal ha mbawa tinde koye mumen wona tan e booli poti wonde ɗum ko jonde hanki nde wo yuɓɓini gam kaldigal hakkude makko e oɗon kam kaldigal hakkude makko e ngal ɗon cetal kono kadi ko jagorɗo ñawoje holliti ɗen lebte ɓen sukaɓe kala koko umminte dossier ji mum walla ni a sarɗiyeji jogorɗi waɗede hena état majeur général armée leydi ndi yuɓɓini holliti ma yuɓɓin concours élève officiaire taw ganduɗa ko zeni ɗo tan 6 lewru décembre 2022 jafoɗon 6 lewru décembre 2022 nder nde hitande 7h subak ko nden ɗereji ɗi kala juɓɓinta ko nden wonande kamɓe juɓɓinta guel ɗon kawguel taw ko ganduɗa ko titulaire diplôme joguiɗo titulaire diplôme taw ko ingénieur en génie civil taw kadi koto banggue électricité bâtiment e mathmate bawɗo mat no fewi taw kadi aɗa wawi arabe kame français kala aɗa jogui bac plus 5 duuɓi 17 ha duuɓi 30 woni moɓe cohli e nder guel ɗon kawguela hewɓe kam mbaɓe no am ni kayti jeeyede hen to Nouadhibou awoɓe hewɓe hanki ceppi gam hollirde météo men taw ko awo fina tawa ɓe kolliti guila tan jagorɗo awo ari e gardidi awomaje kaɗɗe leydi Mauritanie ɓe jiitaki hen koye mabɓe ɓe guuri tan ko bonɗam e kaɗɗam ɓe erima hoorejo leydi Mauritanie nde wawata faabade ɓe laaɓe mabɓe kewɗi koko ƴeeŋitene kadi awo mabɓe koko dotta oɗo saaha ɓe guuri tan ko mette ɓurtuɗe to leydi Mali koni koɓe tato mbasi pittali mumen kene tolno ɗiɗo gañima hen gañande musde no fewi ɗum noon koye pittol tufagol pettugol e nder région mo mofti ɗum waɗi ko nokku bireɗo tuma waɗɗani jalasago ne tawi nder région mo mofti kono kadi wi sembe armée leydi Mali ɓe jooɓima kene tolno 90 fittandu ɓen ɓeɓe mbiyata terrorisme en ko wona ɗum koɓe tetti toon kaɓirɗe jonde no fewi ɗum noon waɗi ko ñande 22 nduɗo henna lewru ndu gonɗen kene tolno e 148 ujunere 600 suka malinajo iwɓe koɗorɗe mumen gam ne jaade jinnaw men ene dogine moltoyi ngala kayitaji jibinande ni jahata école ɓe kolliti ngol cimtol ko norvégien wonande catal NRC ɓe kolliti ko kulhuli mawɗi wonande ɓeɗo sukaɓe mbete maɓe jokkoyi jangɗeli maɓɓe walla ni hebde kayitaji jibinande haɓe teske koye ndeha ndin leydi ɓe jeeya walla ala kitta legal bittengal ko fulabe tonne kadi ko suka gorko tawani maayi kanko noon wo iwi koye ɓulli gasanoji kanŋe ko ɓundu mabbuno tono gañi hen gañande musde no fewi to banggue keñe ɓawa wadde hen kam hawo yetti to kitta no comme hanke mum ni wo yetti kitta no comme heccanki ni ko hanki tawa omo maayi ɓe o dañño haaldude ɓe o haalani no wiyete ni ɗo jeeya kono kam omo wonde gañande musde no fewi o wasi fittano hay kayit goto tawa kay makko sakkani wo ande to jeeya kono téléphone to koso tawama e jungo makko subaka hande o joɗodima hoorejo leydi ndi o woni Assimi Goïta kame sokkela kogela mayga ɓe mbawi joɗodade subaka aljuma hande o ɓe jewtidi toɓe jaaƴi no fewi kowona ɗum ko kanko hoorejo jagorɗo o holliti oɗo saha omo wi no weng no comme jamdi ni omo selli ɗum ko caggal lebbi 4 o wonno e foftorde makko taw koye foftorde médical kono kadi o erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde gonata neɗɗo goto nangodira beele leydi Mali wawa yaltude
e caɗɗele to leydi Mali teskama hare musde no feewi hakkunde aynaɓe kamen remoɓe ɗum waɗi koye nder département mo ba Fulaɓe waɗi koto diwan mo ba Fulaɓe taw ganduɗa koye commune rural wonande nokku mbiyeɗo Uwaliya taw kadi koye nokku moɓe mbiyata Bagni kene tolno e capanɗe jeegom nagge naati e guese bonni ɗum waɗi noon haala mawka no feewi ha rondi hen kareli mawɗi no feewi nden kay kisal ɓeydama to wuro wiyetengo Ansogo ɗum ko ɓen dadiɓe armée leydi ndi kame sukaɓe ɓe société civile mbaddi jungo e jungo ngam oɗo saha so yeehi tan ha woni 22h woni tan 10h jamma ha fayenma 5h subaka koɓe uddoɓe wuro mabɓe Ansogo hay goto natata hay goto yaltata ngam tambade nden ka ekkisala ha jomen ɓuura wonde nden ka ekkisala to leydi Mali suɓaɓe e nder commune oji leydi ndi gila tan gila tan 20 novembre 2016 mandaji mabɓe gasi kono colonel Assimi Goïta ɓeydi ɗum ha nogas e tati lewru juin 2023 ha 2023 ko nden mandaji mabɓe gasata ko nden Mali yiɗi yuɓɓinde sumgoji wonande ɓen tambiɓe mairie ji leydi ndi kono kadi sumgoji ko fate banggue présidentiel so tawi waylaki ko 2024 so jomiraɗo haaji to leydi Guinée paaɗen to leydi Guinée dialogue national leydi ndi fuɗɗitima kikiɗe hanki o e tawtorede hoore jago leydi ndi woni Bernard Ngomo ene wonde gardiɗo sete timmuɗo no feewi mo CEDEAO nelaɗo CEDEAO dogowo koyɗe jam woni Thomas bonni Yaya on woni tawtoraɗo kono kadi oɗo sa teskama pelle tati mawɗe woni RPG Arc-en-Ciel kame FNDC e ANAD ɓeɗo henna kolliti tawtortake ngam oɗo dialogue ala kala koɓe paami hen haydara to leydi Guinée keddotoɗen ko fate banggue suudu ñawore darnadu ko fate banggue wargoji bannoɗi 28 septembre 2009 konin koɓe jeeyo mbiyama hanki tebtumaɓe taw tumiɓe koɗon tribunal jeeɗi mabɓe ne moddi hen kono kadi ko worɓe tumba mo ganduɗa hande ɓurɗo hebbinde haala e ngal ɗon tribunal ɗum koye wargoji bannoɗi ha ganduɗa kene tolno 150 neɗɗo mbasi hen pittali mumen kene tolno yimɓe hewɓe mbaɗa hen viola kono kadi haala mum ha hande ene jokki sengi wi to leydi Guinée waɗɗani Sierra Leone sarɗi yankoɓe mum ko piile e ngalloji kame goɓɓe woni ko wonno toon to suudu sarɗeji mabɓe ɗum ko caggal nde tambiɓe catal sungoji leydi ndi gaddi toon kan haala ngam wiide wonande ko fate banggue sungoji leydi ndi yo wayle no yiɓɓinirte ni ɗo tan e lebbi jeegom ɓe payi koye sungoji sarɗiyankoji kame lokkal e présidentiel kala on waylo noon dañi luural manggal no feewi bangal to suudu sarɗiyeji hakkude landa keweji kame landa laamu ko nonne kadi ne wondi e landaji lundo waɗi piile ngalloje kame pette ha e goɓɓe kala ha yirli e nder région soso kala to leydi Côte d'Ivoire Charles Belegude gonno toon to Belgique woni gonɗo toon to La Haye woni cour pénal international ɗaccitaɗo taw kadi koye tumanoɗo wargoji bannoɗi 2010 2011 ko ñalawma janggowo tijja to Abidjan laamorgo leydi Côte d'Ivoire ko wona ɗum ko laamu leydi Côte d'Ivoire taƴi kuulal kesal ko fate banggue nate cofɗe ɗe jooɗani to abbiti koye pornographie cyber kala kay nanguiraɗo ɗen gueɗe ne hoyno neɗɗo walla waɗi hen ko fewani wi noon kadi Abdullaahi Ben Metta ne wondi kadi e jagorɗo communication Amadou Coulibaly duuɓi jeegom kaso ha fayenma 4 million amande ɗum ko jonde joɗin toon ngam nden kay kisal ko fate banggue numérique